Pumpitam, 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 pumpitam. Jam nyalle mon, jam hire mon, jam wale mon de tawno ko non aduna o feccira bandiraɓe on tamina mon juurama hande kadi humpitam ari adani en jam humpitam ari adani en bela hol humpitam yi hande humpitam yi hande ko Sénégal en kawre debbo jontaɗo mo hono ala Dieynaba min tamini min juuri mama caggal calminɗa bandiraɓe fulɓe holko mbawɗa haalande en almeɓe Fouta hakkude Abdoul Karim Diawande Abdoul Karim Kane. Assalamu aleykum ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe wimami caggal yettude Allah e julde rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min Dieynaba Bokum haaldu tawi moɗon ɗo e lowdi almaneɓe Fouta non naati e leydi he min kaldata ɗo noon koye émission l'équipe pinal fulɓe émission Humpito de Belgique mais hande noon yewtere nde watte koye Sénégal capitale mo Dakar eyi oɗon gandi Fouta fuɗɗi ko Fanay haaɗi ko Jorbowol Fouta nde fuɗɗi wonno hen nde ari ha e laamu satigueɓe oɗon gandi laamu satigueɓe diiri ko feewi tawne wonde guiɗaɗe e belanteje koye mabɓe nde duɗal piri ummi ɓiɓɓe Fuutankoɓe temedere cuuɓa yo janggoya duɗal piri nde ɓe ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɓe nde cuuɓa nde eɗen mbawi limtude hen seeɗa bamum Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ko hen jeeya ceerno Abdoul Karim Diawande ko hen jeeya ceerno Abdoul Gadiri Kane ko hen jeeya e seeɗen ɓe woɓɓe Fuutankoɓe e on saaha nde ɓe jeehi ɓe janggoyi haɓe garti ɓe jii no satikeɓe ɓe goniri e Fouta ni diine ɓe dokkano yo jinnaɓe mabɓe mbino ko yoɓe janggoyi sa wiyama ya janggo hunde sa wawi jiɗɗa ko sa arti ko lidda ko mbawɗa ko par ce que sa yi jinnaɓe mabɓe neldino yoɓe jaaɓe e janggoya e pour so ɓe gari ɓe kalan ɗumen ko Allah wi nde ɓe jooɗi haɓe ha woni duuɓi ɓe ƴeewi ko Fuutankoɓe mbaɗata ko hawrani e diine e on saaha kamɓe janggoynoɓe duɗal piri ɓe ɓe mbaɗi batu nde ɓe mbanno batu ɓe mbi eɗen gandi jinnaɓe men ko majjuɓe koɓe kutorto ko wona diine Allah ɗum noon enen eɗen gandi ko Allah wi sen goppiɓe hen ko enen jogui bakkaɗo Cheikh Souleymane Baal ko hen jeeya yimɓe fof ne gandi ko ceerno numɗuɗo ko cuusɗo on saaha ɓe pelliti mbi joni haɓe jiiɗi wadde almaneɓe Fouta ɓe jeehi ɓe mbaɗi sensibilisé babiraɓe mabɓe ɓe kalde mumen hakke hitande e lebbi jeegom haɓe mbaɗa sensibilisé saabu neɗɗo sa tawi ne laami a wi aɗa firta laamu muɗum weeɓata e on saaha ɓe mbaddi hen e wirduji mabɓe e ñaguleje mabɓe Allah ha Fouta foof rendi jaaɓi nde ɓe pelliti firde almami Fouta ɓe pelliti wiide il faut que ɓe daña jomum gueɗe jeeɗiɗi ɗeɓe pilata ɗum jomum yataw ko mataw yo won gando o wona galo o wona joom leñol o wona goohiyanta o wona cuusɗo e on saaha nde Fouta fof kamɓe almuɓeɓe nde ɓe ndendi ɓe toddi ceerno Abdoul Karim Diawanɗo to Seeno Paale ɓe tuggi Fanayi haɓe jaaha haɓe jetti seeno ɓe tawan ɗon ceerno Abdoul Karim Diawanɗo ɓe tawi omo yeehi wuuro ene wiye Gawde Boofe omo yaadi toon e almuɓe makko e on saaha ɓe tawimo toon ɓe calminimo ha Saɗi Diouf ɓe mbi min tuggi Fanayi hamin jettanima ɗo henne Fouta fof ndi wimin ko an ɓuuri ɗiggude lowal woni grand-mère mo ganduɗa fate ɓurano foof cellu ko ɓurano foof e on saaha kanko ɓuri ɗiggude par ce que Fouta ni wiyanno nden so neɗɗo uni gawri mum no holla yummum so wi yummum est ce que gawram ɗiggi yummakko wiyamo est ce que wayino lowal ceerno Abdoul Karim wiɓe eyi mi jaɓi ko kalɗon ko kono noon
geɗe jeeɗiɗi mbiɗon ɗe min mbiɗa mankira hen gotel mbiɗon ko joom leñol min komi jawanɗo leñol amen heewani saabu minen min ndesodirta tan koye kaya amen ko jilot ɗon ko mbiɗa andi joguiɗo ɗum mbimo hon joguiɗo o jogui ɗum ko ceerno Abdoul Karim Kane tokaram omona deppe jeehetema mbiyon ko min waddi nde ɓe pokkiri ɓe jetti ɓe tawi ceerno Abdoul Karim Kane deppe ɓe kalde makko ha paari ɓe mbi minen min ɗo ko ceerno Abdoul Karim Diawane Fouta Fore ndi yiiɗi filde Allemagne ɓe toƴƴino kanko ɗo toƴƴima o wi ko noon o wi on ɓe mbi aha o wi joni mi nani kono hami yiida e tokara e on saaha o nulani ceerno Abdoul Karim Diawane o wi tokara wimo naam o wi tokara min noon a rendini kam e Fouta tokara makko wimo jali ceerno Abdoul Karim Diawane ɗo daari mo jali wimo woto hullu ko mbaddumami hen ko kadam haalde ko ma nanmi kala Allah holli kam ko tati gadane ma tati cakkitte ma gadanoɗa kam mayde ko balɗe tati kala ko ñawɗa aduna janggo ko mine ma ñawdude ɗum laakal e on saaha kadi Allah holli kam kulɗa ko laamu so neɗɗo laamima laamu no muusi ma wonko perguiɗɗa kono kala ko perguiɗɗa hen ko Fuutankoɓe jogori jamfade ɓe mbarma mbaraɗo noon yani satiya ñawdatake jaam e on saaha o wi Allah holli kam kadi ko duuɓi 30 laamotoɗa Fuuta o wi duuɓi 10 ma waɗe mabɓe ko beleɗa duuɓi 10 ma wadde mabɓe aɗa haala haɓe jaabo o wiye duuɓi 10 keddiɗi duuɓi battoɗe 30 ɗi o wi ko hen ɓe jamfotoma ɓe mbarma ndo laami duuɓi 10 mo teppe o yaltani nde duuɓi nogas ɗi nde nder duuɓi nogas ni ko nden Fuutankoɓe mbindimo ɓatake mbimo ngesa fanay kiwowo cilon gaynoyowo gawde boofe ban ngesa hayso ŋoñaka colli koko jogori gasnude kanko ceerno Abdoul Karim Kane e on saaha ndo heeɓi ɓatake nde o nulani ceerno Abdoul Karim Diawane ɗo wonno Fouta ñawiranno ko hitande ha lewru dartomo wuuri kala ko ñaawa ha paari kala ko waɗa kayitaji gadda so hitande nde appi ɓe gara ceerno Abdoul Karim Diawane ɗo hippita deftere nde taƴa sari o ɓe ñaawa o wi tokara anani koɓe kaali bo o wi ha kalanoomani ko timmi o wi namdoɓe fanayi ha deppe to woni hakkude fof aɗa jooɗo ceerno Abdoul Karim noddiɓe ɓe gari o wi Fuutankoɓe ƴeewe fanayi ha deppe kala to woni hakkude mbiɗa jooɗo toon ɓe meeti ɓe tawi ko cilon ko ɗum addani en cilon wiyeede Sango Fouta e on saaha ndo ummi deppe o fayi ko cilon o woni celon duuɓi hade makko fatude kobbillo e on saaha no ceerno Abdoul Karim wino ni eɗen gandi ko Boosiyankoɓe jamfimo kañum en mbarimo to wuro wiyetengo Tuude Ɓuuriki e duuɓi timmoji 30 ɗi o hen Fuutankoɓe jamfimo mbarimo taw omono wara omono ubba Tuude Ɓuuriki e on saaha ɗum tagui Fuutankoɓe ne mbiya neɗɗo an a waɗi kam boosiyagal woni a jamfimamami woni mabɓe kadi wiyoɓe kala boosiyanke duula fimata e yanane makko ɗon noon sellani kala mo tanum jeeya e jamfinoɓeɓe so tiime e yanane makko ko maayo non noon kamɓe koɓe jabanaɓe duwaw o ceerno Abdoul Karim Diawane ɓe winomo ko kadi ɗum laatima par ce que ceerno Abdoul Karim jimani e yanane makko ɓe danidiri ko balɗe tati ko ɗum ni Fouta laamu Fouta wonirno. Dieynaba a jarama a weltanama kadi nanama famama seydi bokum ko wona ɗum ko en kaali haala Abdoul Karim Kane Abdoul Karim Diawane ɗo garal ngal Cheikh Oumar Foutiyou Tall Ceerno Palel beele o tawi ɗon Abdoul Karim Diawane ɗo mbete kanko e Abdoul Karim Diawane ɗo jijji walla ala ɓe jijjani Cheikh Oumar o yiƴƴani ceerno Abdoul Karim ceerno Abdoul Karim jiɗɗi koye bammakko mais ceerno Abdoul Karim ɗo yahata nde rutto e joomum o wi ɓii ko biyeteɗo Amadou Halima o ma wood cukalel jibinagel to banggue diwan Podor to so ari omo wiye Oumar Cheikh nde ɗo deftere ko kanko jeeyi ɗum ndo yaltata aduna taw Cheikh Oumar jibinaɗo e on saaha kanko Cheikh Oumar ndo jibina ho yilloyi leyɗele o hekki Makka talmo kakam o hokka fiyande diine o arti o naate Fouta ndo ari Ceerno Palel o tawi ceerno Amadou Halima ɗi ceerno Abdoul Karim ne yaara e duuɓi 60 e jeegom ndo yetti
wonno kamɓe anduɓe Allah ɓe moni fof wonko Allah waɗe muɗum ba makko on ko winomo e oɗon saaha so ari kanko ceerno Cheikh Oumar so ari e galle he ma won simore wotere ndo janggi so janggi yo andu ko on Allah ko deftere nde ko kanum resano kanko ndo ari o yetti o tawi mam Amadou Halima ene suudu ko nayejo o yetti o dare suudu he damal suudu he o janggi aya Allah o mam Amadou Halima wi alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko ɗum deppannomi bismimo o naati ɓe mbi o waɗi ɗon lebbi jeegom ɓe mbi o waɗi ɗon lebbi tati ɓe mbi o waɗi ɗon jonte tati no waywade fof o tarbinimo ɗon o jangge deftere he e on saaha ndo ari o woni ɗon o funne yaade kala ɓi tanum ɓi ceerno Abdoul Karimu kala tanum ceerno Abdoul Karimu gonnoɗo ɗon e on saaha bawnoɗo waɗɗade puccu danga fetel yaade makko nde o yeki ha pari nde noon o wi mam Amadou Halima ko kemmi ɗo ko fof noon ene yonimi kono noon il faut que mi yaada e tafsiru atum mi yaada e Alpha Diafara bamum ko tafsiru atumani on yettete ko bohum waɗa ceerno Abdoul Karimu jiitu yumma mam Amadou Halima wimo Alpha Diafara wawa yaade par ce que min mi nayi ko kanko hedde duɗal he kanko hedde e wuuro he o wi mi naati kala Allah hokki kam il faut ko o yanta e dinam par ce que kono rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne wanno Diafara tan jogino drapeau jinmi ko yaadude e makko kanko ne mi barkinoromo o adodiri e mam ceerno Abdoul o adodiri e mam Amadou Halima o wi mam Amadou Halima momi yaade makko kono kanko ko gartowo ɓe gadodiri nde ɓe jeehi ɓe jaadi haɓe jaha ɓe jooɗi balɗe tati ɓe taw ɓe ñamanɗe keyɗi e oɗon saaha kono o wulliti Cheikh Oumar ɓe mbimo Cheikh Oumar minen noon min keyɗi taw ɓe gaare fulɓe ene jogui nayyi o wi mi dagnini on guitte e nayyi fulɓe he ɓe guiddi hen gaari wotiri ɓe gaddi gaari ndi nde ɓe gadduno gaari ndi ɓe kirsi nde ɓe kirsuno gaari ndi ɓe gona juɗɗi ɓe ene juuɗani wiya bamarankoɓe janori banggue goɗɗo ene jana e mabɓe e on saaha ɓe gummi woni hen ƴefti tebbuji mumen mbaɗe gafakkeji mumen ɓe jaari noon e oɗon saaha kanko mam Alpha Diafara omo joguino ndeke o mimino tewo ɓe jogui haɓe jooɗoyi e on saaha nde ɓe jooɗoyi nde ɓe wone judde kanko o ronki tew makko o yo ɓendu o wi mam Cheikh Oumar min noon mi heeɓi ɗo ko hawni o wi tewam mo joguinomi o ronki yo jud yo ɓendu yo jeyge nge ɓendinno no wano ni so waɗimo e jeyge tan ko noon o waya mam Cheikh Oumar wimo aɗa andi an a sumata kala ko memɗa sumata e on saaha ɓe pokkiti ɓe payi ɓe jeeki Ségou nde ɓe jetti Ségou ko nden hitande kanko Cheikh Oumar o haaɓe Ali kefere biyeteɗo Ali o ko on saaha ko nden hitande o haaɓe mum ɓe gaari nde ɓe kamno no mbadde Ali mam Cheikh Oumar jamma ari weeti wiɓe nodduɓe batu wiɓe jinmi ko mbaɗa noon kam waɗoɓe liste kar ɓe yo mbaɗ liste kar ɓe Allah hollata koyɗi ɓe yo koyɗu jinmi ko mbalnon kam kala noon kam holno keɓete tan Ali e oɗon saaha kanko ɓe weeti mam Cheikh Oumar noddiɓe konu o wiɓe mon foof yo haalanam ko yi kanko mam Alpha Diafara o wi Cheikh Oumar min noon Allah holli kam eɗen duddi Ali ne mooloyi Amadou mam Cheikh Oumar wimo wona an mbimi yo haal Diafara par ce que mbimi yo haal ko hoyɗoɓe ɓe wona holleteɓe no kollirteme ko ɗon ɓe duwodiri o wi mam Alpha Diafara an guiƴi jimata e yanade ma ɗum tagui mam Alpha Diafara o wuuri duuɓi temedere e duuɓi nogas e goho e ndo ari ceerno Palel ni o wadde seenanaɓe ɗum tagui seenanaɓe rafnanɓe seeno ɓe mbaɗi haɓe keewi Afrique ɓe nena Mali keddi Mali par ce que ɓe yadinoɓe Cheikh Oumar ɓe nena Guinée ɓe nena Nigéria ɓe nena ha Tchad ɓen foof ko taniraɓe ceerno Abdoul Karimu kono noon ɓe jaaduno kono Cheikh Oumar e koni affaire Cheikh Oumar nde ari seeɗa nde koni lelori jarama Seydi Bokoum ɗo kadi nanama famama ko wona ɗum ko namdal tataɓal woni holɗum ko jumaji Fouta holno poti
holno jumaji kadi gardi hol jumaji kadi gadiɗi mahede nder Fouta holko addani juma Seeno Palel waɗe reconnaître patrimoine mondial holko addani juma Seeno Palel wasde helede jumaji Fouta ko 53 ne jeeɗiɗi gadi jeeɗiɗi noon juma Seeno Palel ne jeeya hen ko ɗum o tagimo waɗede patrimoine mondial kanko juma ondo diɗande ko ceerno Abdoul Qadir Kane en ceerno Abdou Karim Diawan en ceerno Abdou Karim Kane en ko kamɓe mahi ɗiɗo jumaji sa nani ene wiye kanji jumaji jeeɗiɗi hay goto suusa helde ɗi par ce que nde ɓe didiɗi de nde ɓe pawata tuufeje nde tuufere suutande fawa foof ɓe mbiya ɗum ko habaɗa ɗum tagi jumaji ɗi hay goto wawa helde ɗi juma Seeno noon kadi sa yi kadi waɗama patrimoine mondial par ce que o jouit e dernière guerre mondiale par ce que dernière guerre mondiale nde wuli nde yimɓe ne gandi nde chef de canton jeehino mbaɗi participé noddanomo yo gar pella e on saaha Abdoussalam Kane gonnoɗo chef de canton mo Kanel yeehino e on saaha o haalani tubakoɓe o wiɓe min e nder canton am miɗen jogui toon juma goto kala ko duwa e makko koko jaɓete e on saaha De Gaulle windi lettre waɗi télégramme neldi ɗum Ndar après télégramme o sara nelda ɗum Kanel wiya kala chef de canton mo Absalam yo pottoye juulal juma Seeno Palel ñande hen ko aljuma ɓe pottit toon ɓe juuli ñande hen ko aljuma altine talata guerre dernière guerre mondiale darti ha joni suwa ummito ko ɗum tagui juma Seeno Palel waɗede patrimoine mondial on jarama Allah jarama bandiraɓe caggal nde joɗɗen oɗo henne debbo labaɗo hono Dieynaba Bokoum oɗo debbo jontaɗo ko nanɗen ko haali e almameɓe Fouta ko nanɗen ko haali e garagal Cheikh Oumar Foutiyou Tall e Seeno Palel ko nanɗen wonde ko haali e jumaji e jamaji Fouta ko onon nandiri noppi moon ko onon jiiri guite moɗon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum ɗo humpitam yaruno ha Dakar hande addani en on jarama on juurama bandiraɓe ɓe funnangue hirnangue ha saaha goɗɗo